Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Musidɓe barkimɓe no mbaɗon beltanama sanne sanne. Yawa joni kadi mi uditanon goɗɗum vidéo seeɗa daro kadi ɓawo ɗum min gara min kala ka majum kadi. Mi sikki on ɗon nanude kadi. Duniya su ji da abin da Fulani su yi mana. Mu da kasamu, mu na sama. Allahu digasi mi sikki on nani ko honko o wi kadi. Musidɓe ko hani faamon kadi ɗo hen ko rarani ɓe himɓe holgo ɗum ɗuɗuɗo ɗum tefumi kadi mi yiɗino mi yowa ɗum kadi to Allah waɗa e wandi ɓe himɓe ɓe fewoɓe non ɓe mbiya muslimi julɓe no kewɓe ɗon goni tokki warugo ɓen ɗon ɓe julata waɗini ni ɗo ndu tufi ɗo ndu jo musidɓe. Haray joni mi tefi ɗum ton vidéo mi heɓa kadi amma inchallah wakkati to mi heɓi ɗum ton vidéo mi waɗana on ɗum hamon noye ɓe himɓe goni waɗude hakkunde men e maɓɓe iɓe ɗon wakkati fu iɓe jowanamen haalaji ñolɗi noon fini huwi to hu ha joni kadi mi yaha fay goto jahuɗo ha ton to ɓe jahata ɗum eɓe kowa ɓe mbiya ɗo ndu tufi ɗo ndu jomi jahi ha ton mbiya haala en gonga nayi fewre kadi to goto waɗi fi seydi wiya min fu kam mbaɗi ɗum fi on faami min joni mi wara e bambugo ɓawo goto pareɗo ɗum fi ko ɓuri moƴƴugo kala ɓen ɗo waɗa ɗum tokkaɓe ɗum wara ɓe fu kana fof ba min kisani on faami ko ɗum warɗumi wara wa min kisay on faami. Allah wadda kayru. Wassalamu alaikum.